Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. Nde winndere wiyeteende jinna, ɓe sifike piiji ɗi tawata ɗin no senndi yimɓe ɓen e jinnaaji ɗin. Piiji ɓurɗi himmude ɗi tawata ɗin ko ɗum ɗon senndindiri yimɓe ɓen e jinnaaji ɗin. Hannde darsu on ko wonɗo sifaaɓe, sifatun mustaraka baynal insi wal jin, yaani sifaaji rennduɗi hakkunde yimɓe ɓen e jinnaaji ɗin, sifaaji ɗi tawata jinna e yimɓe no kafi ɗi. Jinnaaji ɗin e yimɓe ɓen no kafi ɗin ɗon sifaaji. Ko ɗum woni darsu on hannde. O woni, wa ida kanat tilka al umuru hiya ahammu al furuqi bayna al insi wal jinni, fa hunaka sifatun mustaraka. O woni ɗi sifaaji feƴƴuɗi ɗo, si tawi ko ɗin ɗon ɓuri hittude e ko senndindiri kon hakkunde yimɓe ɓen e jinnaaji ɗin, haray en anndu sifaaji no ton ɗi tawata no kafa hakkunde jinnaaji ɗin e yimɓe ɓen. Hara ɗin ɗon ko sifaaji kafaaɗi hakkunde jinna e yimɓe. Azkuru laka ahammaha. Miɗo sifanaade ma ɓurɗi himmude ɗin e majji. Haray no woodi ton goɗɗi ɗi tawata o jantaaki ɗo, kono o jantike ɓurɗi himmude ɗin. O inni go'o on e majji, annahum ya'kuluna wa yashrabun. Jinnaaji ɗin kañum kadi ɗi ñaamay, ɗi yaray. No woniri non yimɓe ɓen ñaamay, yaray, ko non kadi woniri jinnaaji ɗin ɗi ñaamay, ɗi yaray. Ko woni no seedi ñaametee ko ñaameten kon e ko jinnaaji ɗin ñaamata kon, e njaram ko yareten kon e ko jinnaaji ɗin yarata kon. Ɗum ɗon no seedi. Amma ɗi ñaamay, ɗi yaray, wano yimɓe ɓen ñaamirta yara non, ɗum ɗon ko sifa kafaaɗo. Wa yatanakahuna wa yatanasalun. Jinnaaji ɗin no resindira, hiɗi jibina kadi. Hiɗi mari sortondiral ɓiɓɓe, hiɗi mari geeyi. Amma no yimɓe ɓen mariri non desal, kanji kadi ko non ɗi resirta. No yimɓe ɓen heɓirta non ɓiɓɓe, kanji kadi ko non ɗi heɓirta ɓiɓɓe. No waawa hara façon on seeɗa e seeɗa, kono sifa on ko gooto. Yaani resindirgol ngol, jinnaaji ɗin resindiray no resindirten non. Ɗi jibinay kadi, ɗi jiidoto. E nder ko ɗi jiidotoo kon, hiɗi mari alhaaliiji buy, façon no ɗi jiidorta non, kono ko himmi kon kanji kadi ɗi jiidoray no jiidorten non. Wa fihimu zakar wal unsa, no e majji worɓe e rewɓe. No e jinnaaji ɗin gorko e debbo. Kama huwa haalul insi, no woniri non alhaali yimɓe ɓen kañum kadi ko non wayi. Ɗum ɗo woni sifaaji arani ɗi tawata ɗin jinna e yimɓe no kafi. Saniyan, ɗiɗi on e sifaaji kafaaɗi ɗin, annahum mukallafuna bis-sara'i al-ilahiyya. Jinnaaji ɗin kadi ko ɗi fawaaɗi sari'aaji iwruɗi ɗin ka Allah, sari'aaji reweteeɗo on, ɗi o jippini ɗin, o wi'i waɗee huunde kaari, accee huunde kaari. Ɗum ɗon, kanji kadi hiɗi fawaa ɗum. Wa tanawuluhumul awamira wan nawahi shar'iyya. Wa tatanawaluhum, no weeɗindoo jinnaaji ɗin, ko ɗum woni no hewta ɗi, al awamiru wan nawahi shar'iyya, yamirooje e haɗooje sari'ayankooje ɗen fof no jokki ɗi kanji kadi. No jokkiri non yimɓe ɓen. Kama huwa haalul ins, wano woniri non alhaali yimɓe ɓen kadi ko non woniri. No yimɓe ɓen wa'i non telen ka faweede golle, kanji kadi ko non ɗi wa'i hella ka faweede golle. Wa mimma yadullu ala dhalik anna kathiran min khitabati at-taklif fi al-Qur'an al-Karim yajma'u Allahu fiha bayna al-jinni wal ins. No jeyaa e ko ɓuri en anndinde wonde jinnaaji ɗin kadi no fawaa dewe ɗen, hiɗi fawaa yamirooje ɗen e haɗooje ɗen, wano yimɓe ɓen fawiraano. Ko piiji buy no ari ka Alqur'aana, yewtere fawugol yimɓe ɓen golle, yewtere wi'ugol waɗe maa acce, ko ɗum wiyetee khitaabu taklif. Buy ko ari kon ka Alqur'aana fii yewtere fawugol ngol, Alla hawtitay ɗon hakkunde jinnaaji ɗin e yimɓe ɓen, o inna onon ɗiɗo waɗee huunde kaari, maa onon ɗiɗo acce. Ɗum ko holli ko jinna e yimɓe ɓen no kafi, hella ka faweede golle diina ka, hella ka faweede deftanɗe sari'ayankooje, ɗum ɗon jinna e yimɓe no kafi. Qaala ta'ala, Allah to ɗon daali, ikhbaran amma yuqalu li kuffaril jinni wal insi yawmal qiyama. Allah no daali ka habrugol en fii ko heeferɓe jinnaaji ɗin e heeferɓe ɓen ka yimɓe wowlanoytee kon ñande darnga. Ko jinnaaji keeferi ɗin wowlanoytee kon e ko yimɓe heeferɓe ɓen wowlanoytee kon ñande alqiyaama, Allah no yewtiri en e ndii mbaadi ɗuuni. O daali, "Ya ma'sharal jinni wal ins, alam ya'tikum rusulun minkum yaqussuna alaykum ayati wa yunzirunakum liqa'a yawmikum hadha? Qalu shahidna ala anfusina wa gharrathumul hayatud dunya wa shahidu ala anfusihim annahum kanu kafirin." O wi'i, ko onon yo jama yimɓe e jinna, hey ko onon yo mbatuuli jinna e yimɓe. E araano on nulaaɓe jeyaaɓe e mooɗon, wonnooɓe fillanaade on aayeeji an ɗen, sifanoo on mu'jizaaji an ɗin, holla on tawhiidi an ndin. Ɓe jertinira on kadi yiidugol e an, hawrondirgol mon e ndee ñalaande ka tawata ɗon on hawrondira e golle mon ɗen. Ɓe wi'i, "Hii, men seedike ko non ɗum ɗo woniri. Nulaaɓe ɓen arno men, ɓe ari ɓe yeetii men ko ɓe nulaa kon fow, ɓe holli men mu'jizaaji nuleede maɓɓe, anndingol men ko ka Alla ɓe iwri. Jooni non men seeditike e hoore amen men." Seedeyaagal ngal fow ko ɓuri dolnude ko ko goɗɗo seeditii e hoore makko. Allaahu on daali ɓe yedduɓe ka jinna e ka yimɓe, ngurndan aduna ɓen ɗan hoduno ɓe. Ngurndan ɗan janfii ɓe, ɓe sikki ɗan lannataa. Ngurndan ɗan janfii ɓe, ɓe sikki ɗan sansataa. Ko ɗan ɗon tun luttirta non. Alla daali, kamɓe tigi ɓe seeditoyke e hoore maɓɓe wonde hari ko ɓe heeferɓe, ko ɓe yeddunooɓe. Ɓe seeditike e hoore maɓɓe ko ɓe yedduɓe. Karamokooɓe luga ɓen no wi'i, si wi'aama ma'asara, haray ko jama, kono hara ko kafuɓe huunde wootere. Miɗo waawi wiide jooni ma'asaral anbiya, Nulaaɗo no maaki, "Inna ma'asiral anbiya, umirna bi ta'jili fitrina wa ta'khiri suhurina wa wadi aymanina ala sama'ilina fi salam." Ma'asiral anbiya, wi'ugol ma'asara on ko hollugol ko yimɓe ɓe tawata ɓe fow ko ɓe façon huunde wootere, ɓe fow ko huunde wootere ɓe jokki, ɓe fow ko huunde wootere ɓe wonaa yamireede maa ɓe haɗe, maa ɓe woni yamirde maa ɓe haɗe. Jooni non ko Alla daali kon, "Ya ma'asaral jinni wal insi", hollii wonde ma'asara on no hawtiti hakkunde jinna on e yimɓe ɓen ka noddaandu, no hawtiti kadi jinna e yimɓe ɓen hiɓe kafi ndun ɗon noddaandu, hiɓe kafi kadi golle. Mi inna jooni ma'asara tujjar, ma'asaral mudarrisin, ma'asaral fallahin. Toujours si tawi miɗo sifaade fii kafuɓe goɗɗum, miɗo yewtude ɓe yo ɓe waɗu goɗɗum, ko mi innata ko hey ko onon yo kaari en. Ɗum holli haray ɓe kafi. Ko onon yo njulaaɓe. Ɗum holli ɓee ɗoo no kafi golle. Ko onon yo remooɓe. Ɗum ɗoo kadi holli ɓe kafi golle. Ko onon yo jannooɓe. Ɗum ɗoo kadi holli ɓe kafi golle. Jooni ko kafuɓe golle ɓen fow yewtidetee yewtannde wootere ka yamirgol e ka haɗugol maa ka felugol. Ko onon waɗi huunde kaari. Hay si naa ɓe fow. Ko onon wi'i huunde kaari. Hay si naa ɓe fow. Kono feloore nden koye maɓɓe fewtinte, ɓay yewtaandu ndun koye maɓɓe kañum kadi wona fewtineede. Noddaandu ndun si fewtiniiɓe, fewti e maɓɓe, feere wo alaa si feloore kadi aru, koye maɓɓe fewtata. Ko tawi kon non Alla kafii yimɓe ɓen e jinnaaji ɗin e ndee feloore, e ndee wirtere waɗoyeende ñande darngal, holli wonde hiɓe kafi kadi fawanɗe sariya ɗen. Hiɓe kafi ko yamirtenoo kon, hiɓe kafi ko haɗetenoo kon, ko ɗum waɗi si ɓe kafoy kadi ka laahara qirritagol fenaande nden, e qirritagol ko yani kon e hoore maɓɓe, e seeditagol e hoore maɓɓe wonde ko ɓe fennunoo kon nulaaɓe ɓen, ɗum ɗon hari ɓe bonni. Ɗum ɗon holli ɓe kafi golle. Wa min al adilla ala anna al jinna mukallafun al khitabat wan nida'at al muwajjaha fi surati ar-Rahman ila kullin min al jinni wal ins. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban. Wono jeyaa e daliilaaji hollayɗi ɗin wonde jinnaaji ɗin no fawaa kañum kadi golle no yimɓe ɓen fawiraano, ko ɓe mukallafun, ko ɓe fawaaɓe golle. Yewtereeji e noddaanduuji fewtinaa ɗin e maɓɓe kamɓe ɗiɗo nonde wootere ka Suuratu Rahman. Ɗum ɗon no fewtinaa e jinna e yimɓe nde wootere. E nder kalimaaji gooti, e nder aaya gooto, Alla fewtini ɓe nokku ngootu, o tokkindiri ɓe kadi ka damiiruuji. O daali, ko henɗum e neemaaji Joomi mon onon ɗiɗo, onon yimɓe e jinna? Ko henɗum e neemaaji Joomi mon ɗin fennoton? Neemaaji Joomi ko ɗin fof, hay gooto haanaa fenneede. Ko hombo non e majji fennuɗon? Holi e ɗii neemaaji ɗi wonɗon fennude? Bi maana neemaaji mawɗi hiɗon fennude onon ɓe yimɓe, onon ɗi jinnaaji. Hiɗon fennude ɗin ɗoo neemaaji. Wi'a hinaa ɗi goonga. Sabu anngal yettugol ɗi ngol. Si tawii goɗɗo yettaali neema on, haray no fota so fenniima. Jooni non ko o wi'i ɗoo rabbikuma, o fillitii oo ɗoo aaya e nder Alqur'aana on, maa ka Suuratu Rahmaan tun, himo filli fillinnaa ton nokkeeli 31. Imaam Fayruuz, himo moƴƴini deftere e sifagol, sifa ɗin ɗon piiji fof, kan kadi himo ƴetti waqtu makko on fof, suɓi sifa ɗin ɗon piiji fof ka Alqur'aana wallini. Fii si tawii goɗɗo memminike ɗaɓɓitugol, o alaa yanngaade, o yaltinay ɗum. Kanko kadi Imaam Fayruuz, himo moƴƴiniri ɗum ɗon non e deftere makko wi'eteende Basairu Zawit Tamyiz. Basair Zawit Tamyiz. Nden ɗon kadi ko yewtande yeru karfeeje ko woni kon ka Alqur'aana fof, himo limi haa lanni inni ko ɗe hasaabakaari. Maddaaji ɗin fof ko hasaabakaari. Sifa ɗin ɗon piiji fof kan kadi himo limi. Wano wa huwa bi ayyi alaa'i rabbikuma tukazziban, sifa ɗum fof haray kan kadi himo limi fof waɗi e nden deftere ɗon, fii yo yimɓe ɓen yo newano ɓe ɗaɓɓitugol, arana yo ɓe yanga. Nokkeeli 31 e nder cortewol gootol, Alla no noddi ɓe, yimɓe e jinna, nokku ngootu, o kafi ɓe noddaandu. Ɗum ɗon holli hen ɗum, wonde kamɓe kadi ko ɓe fawaaɓe yamirooje e haɗooje, wano yimɓe ɓen kafi, fawiraa non, holli hiɓe kafi golle. Fal jinnu mukallafun, jinnaaji ɗin no fawaa golle. Kama annal insa mukallafun, wano woniri yimɓe ɓen non no fawaa golle, haray ko non jinnaaji ɗin kadi fawira. Ko mummunteeji ɗin woni fawaaka golle. Ɓay ɗin ɗon Alla jonnaali ɗi faweede golle. Jimpammeeji ɗin kadi fawaaka golle. Kono e hoore ɗum, ɗi jimpammeeji fii kala ɗi fawaaka golle, ɗi fof ɗi subunhinanay Alla subhanahu wa ta'ala. Wa in kullun illa yusabbihu bihamdi, walakin la tafqahuna tasbihahum. On faamata? Kono ɗi fof ɗi subunhinay. Nulaaɗo meɗen on no jeyano e muujizaaji makko, ñande goo ɓe towni ni koccuuri ɓe tambii ɗo, koccuuri ndin ko subunhinta kon, tawi kamɓe hiɓe nande, ɓe nanini kadi yoga e sahaaba en. Ko ɗi subunhinta kon. Alla nanini Annabi Sulaymaana kadi colli ɗin ko subunhinta kon, ko ɗi wowlata kon. Wa in kullun illa yusabbihu bihamdi. Fii kala ɗi fawaaka golle, kono hiɗi rewde Allah subhanahu wa ta'ala. E hoore kanji ñande alqiyama, ɗi naɓataake aljanna, ɗi naɓataake yiite. Kono hiɗi rewde Allah subhanahu wa ta'ala. Banu Adama on non e jinnaaji ɗin, ko ɓee ɗoo ɗen suusi wiide Allah misali, ko ɓee ɗoo tun suusi. Ko lutti kon fow, ko nokku ngootu woni yaarude. Qalata atayna ta'in. Qala laha walil ardi itiya taw'an aw karhan. Qalata atayna ta'ina. Ɓen ɗon mara haaju ko sina atayna ta'ina. Kadi fawano golle majji on hiɗi gollude haa ñande darngal. Ñande Allah wi daro o ɗi daro. Bimbi weetuɗo o si leydi ndin fof woni heeferɓe hatta naange fof jokki golle mum. Hein? Si fof woni heeferɓe hatta ndiyam fusa no jokki golle mum. Hatta leydi ndin funna no jokki golle mum. Hein? Piiji ɗin fof muɗum no ka innunoo ɗon Allah atayna ta'ina no jokki golle mum ɗe ngaccirata haa ñande Allah wi daro ɗon. Ko haala. Himo holla en non muujizaaji makko ɗin kadi ko o waɗi e muɗum ko ñande goo o jaɓita, ma o darna, hollugol ko kanko jonni. Wano o jaɓitirnoo non sunnugol yiite ngen wonande Annabi Ibrahima. Golle makko en ko sunnugol, kono o wi'i ta sunnu. Nge ronke sunnugol. Hakke karamokooɓe wano Imam Mujahid no wi'i, wo ñande Allah daalunoo, "Ya naaru kuni bardan wa salama." Wo ɓay o Allah on noddi yiite ngen ndon ɗon noddaandu, giiteeli sagginanooɗi ɗin e ndin leydi ɗon fof nden ñande hay yiite woote ɓenndinaano ñaametee. Yiite bee siki ko kañum wi'a. E hoore rek ko nge Annabi Ibrahima wonanoo naɓeede e mum ngen tun wi'a, kono hakke ko ɗi wi'i, "Qalata atayna ta'ina", ɗi fof nden ñande ɗi ɓenndinaano ñaametee. Taariika on wowli. No gasa hara ko goonga, no gasa hara kadi tuugorde alaa. Kono ko yen anndu tun ko haa honto ko wonaa yimɓe e jinna kon ɗoftii Allah. Ko haa honto jinna e yimɓe kan suusi Allah. Ko en anndu ɓee ɗoo ɗen ko fof hiɓe fawa. Laawol kisal ko laawol. Wa inna takalifal jinni hiya takaliful insi min haysul ijmal. Hella ka ñoggindirgol, ka moftindirgol, e ka wi'eede tun men fawii on golle, hella ɗon jinnaaji ɗin e yimɓe ɓen ko fawande wootere fawa. Wa amma min haysu tafsil, amma hella ka fensitugol, inna ko huunde kaari watta, ko huunde kaari accata, faqad yahtassul jinnu bi ahkamin far'iyya juz'iyya duna al insi li ikhtilafihima fil jins. Telen ka fawgol ɓe innugol on fawaama golle, ɗon jinna e yimɓe ɓen fof no fota faweede on. Amma hella ka sennditugol golle ɗen, inna an ko ɗum ɗo watta, an ko ɗum ɗo watta, ɗum ɗon haray jinnaaji ɗin no hertori yoga e ñaawooje, ko tawata ko caloy caloy, e guɓoy guɓoy, ko tawata yimɓe ɓen tawaaka nder ton, fii hen ɗum tagudi maɓɓe on no seedi. Tagudi yimɓe ɓen e jinnaaji ɗin no seedi. Ɗi fof hiɗi kafa golle, kono no waawa hara kanji ɗi kafa golle goo ko yimɓe ɓen gaynata, Allah ronka ɓe fawde. Maa ɗum yimɓe ɓen no kafa golle goo ko kañum jinnaaji ɗin ɗi gaynataano. Allah fawi yimɓe ɓen ɗum ɗa, o fawi ɗi ɗum ɗa. Hella ka faweede ɗi fof hiɗi fawa, kono mo bee no jonna golle heertiiɗe ko gollata kon, ko tawata ko Allah subhanahu wa ta'ala fawɗo ɗi on, ko kanko anndi ko en ɗum ɗi hertori. Ɓay enen en yi'ataa hiɗi juula, en yi'ataa hiɗi hoora, en yi'ataa hiɗi waɗa huunde, en anndaa no ɗi fawira. Kono noon hiɗen anndi ɓay Qur'aana on inni en hiɗi fawa, hiɗen anndi hiɗi fawa. Kono noon, sabu sertugol ɓalli meɗen ɗin, haray hiɗi hertori piiji goo ko tawata en hertoraa en. Wano Nulaaɗo meɗen on, sallallahu alaihi wasallam, ɓanginani en yoga e ñaameteeji jinna, o holli en wonde wano o ƴi'e, kañum e soɓe, e jaañe, e sifa ɗin ɗon piiji fof mum, o holli ɗum ko ñamri jinna. Ko ñamri jinna. Yen anndu wonde ñamri maɓɓe on e ñamri men on wonde no waawi seedude. Ka ɓalli men ɗin seedi ɗon, kamɓe ko ɓalli yiite ɓe jogii, enen ko ɓalli loope. Tagudi ndin seedi, ko ɗum waɗi haray ka fawgol dewe kadi, iɗen fawa ndew en fof, kono façon no tottirtee non, no waawa haray ɗi hertori ko en hertora. Kanji ɗi waawi ƴawde ɗa, jippoo ɗa, suuɗoo ɗo, wayloo ɗum ɗo, sansora ni, no gasa hara e tabi'a tagudi majji on, Allah no fawiri non golle goo ɗe tawata enen en gaynataano. Ko non woniri kadi, hiɗi heɓa lette goo kañum kadi ɗe en alaa heɓude hay ka aduna ɗo. En fof hiɗen anndi koode ɗen no sunna ɗe. Ka fii hen ɗum, hari ɗi ƴawayno wujjugol nanɗe. Inna kunna naqudu minha maqa'ida lissam'i, faman yastami il'ana yajid lahu sihaban rasada. Bon, anndi tagudi ndin ka seedi ɗon, golle ɗen kadi no waawa seedude ɗon. Kono non, hella ka kafu, hiɗen fof hiɗen anndi hiɗen kafa golle goote. Rewgol Allah non. Salisan, tati on, e ko kafaɗen kon enen e majji, annahum masmuluna bittahaddi ma'al ins fil ajzi an mu'aradati al mu'jizat wal khuruji min aqtari al ardi was samawat. Haray kanji kadi hiɗi tawa, hiɗi mofti, hiɗi yolliti e nder teeɗeede on, teeɗoreede Alqur'aana on, hiɗi yolli e nder teeɗeede on. Ko wiyetee tahaddi, ko ɗaɓɓirgol goɗɗo ko o waawata, ko ɗum wiyetee tahaddi. Hara o waawataa fewndo ɗo, o waawoytaa yeeso kadi few. Ko ɗum wiyetee tahaddi. No ronka tawa, no ɗaɓɓiree goɗɗum hara fewndo ɗo o waawataa, kono o ekkitoo haa o waawa. Hannde ɗo ɗaɓɓiree ɗo dogingol oto, inna, "E, mi jogaaki permis, mi waawataa doginde." Hein? Kono nde no wona ɗo hitaande duuɓi 2 hara a waawoy. Maa ɗum si an a waawaali, ɓiɗɗo maa no waawi waawoyde. Hein? Kono tahaddi ko hollugol a waawataa waɗde fewndo ɗo, a waawataa waɗde janngo, a watta haa maaya. Ko ɗum wiyetee tahaddi. Ko ɗum Allah daali nokku goo, "Wa in lam taf'alu wa lan taf'alu." Hein? On waawaali, on waawoyta, ɗum ɗon ko aduna on waawata. Jooni non, oo tahaddi ko wiyetee teeɗagol jinna e yimɓe fii addugol Alqur'aana on, ɗum ɗon hiɓe tawa nder ton, ko ɓe masmuul, ko ɓe moftaaɓe e nder teeɗeede on. Ka ronkugol falagol Alqur'aana adda sifa mayre, e falagol mu'jizaaji ɗi Allah addani ɗin annabaaɓe ɓen, hiɓe tawa ka teeɗeede. Ko ɗum waɗi si tawii mu'jiza jillaa e teeɗagol, haray naa o mu'jiza, haray ko karaama. Si tawii o jillii e teeɗagol tun, haray o wonii mu'jiza. Kala mu'jiza haray ko maqrunun bit tahaddi. Kala mu'jiza haray mo takkondiri e teeɗeede. Haray hiɓe tawa kadi ka teeɗeede yaltugol ka tatteeji leydi e ka kammu. Ɗon kadi kanji jinnaaji ɗin hiɗi tawa. Hiɗi tawa e nder ɗen ɗon teeɗanɗe fof. Qaala ta'ala, "Qul la in ijtama'atil insu wal jinn ala an ya'tu bi misli hadhal qur'an la ya'tuna bi mislihi walaw kana ba'duhum li ba'din zahira." Allah daali yeeto ɓe, si yimɓe e jinna fof hawtitii, ɓe tummbondirii nokku ngootu, ɓe wallindiri, fii yo ɓe addu sifa nde Alqur'aanaare, ɓe waawataa addude sifa mayre, hay si tawii ɓe wallindirɓe fof. Ka jinna ronkiri woo, yimɓe inna walliray ɗon. Ka yimɓe on ronkiri woo, jinna inna walliray ɗon. Si ɓe fof ɓe wallindirii, yo ɓe waaw tafude aaya gooto e Alqur'aana on, ɓe luttay, ɓe waawataa. Hiɓe tawaa e on teeɗeede ɗon. Wa qala subhana, "Ya ma'shara al-jinni wal ins, in istata'tum an tanfuzu min aqtari samawati wal ard, fanfuzu la tanfuzuna illa bi sultan." O teeɗii ɓe ɗo kadi, o wi'i, "Hey ko onon yo jinna e yimɓe, si tawii on taaqanaama yulirgol ka tatteeji kammuuli e ka tatteeji leydi, awa yule. On waawataa non yulde si wonaa haray on jonnaa daliili dolnuɗo. Ɗum le on jonnataake. On alaa ka rewo." O aaya ɗo, karamokooɓe firooɓe ɓen no firi firooji buy fii makko. Woɓɓe no inni ko ñande alqiyaama ɗee golle ɗe Alla lanndii ɗoo waɗoyta. Wo ko tuma jinna e yimɓe tummbondiri ka mofturu. Malaykaaji wonnoo ɗin ka kammu aduna fow tummbondiri. Ɗi howi ɓe. Ɗi ka kammu ɗiɗaɓo fof howi ɓe. Ɗi ka kammu tataɓo fof howi ɓe, haa timmi kammuli ɗi jeeɗiɗi, ɓe waɗana kasanji jeeɗiɗi. Ɗum ɗo faala malaika no howi. Jinna e yimɓe fof no ka tumbo non jooni. Malaikaaji ɗin howi ɓe kasanji jeeɗiɗi. Wo ko fewndo ɗon Allah daalata, "Ya ma'sharal jinni wal ins, in istata'tum an tanfuzu min aqtari samawati wal ardi fanfuzu." Karamokooɓe firooɓe goo wii ɗum. Kono firooɓe goo no wii ko ka aduna ɗo tigi. Ko ka aduna ɗo tigi. O wii, "Ya ma'sharal insi wal jinni, ya ma'sharal jinni wal insi, in istata'tum an tanfuzu min aqtari samawati." Ko ka aduna ɗo, si tawi on waawi jindugol yulora e tatteeji kammuuli ɗin, yaha tufa naatira ɗo, rewa ɗo, yonnoyo ɗo, yaara ɗo, waɗe. Kono non, on waawataa waɗde ɗum si wonaa haray ɗon jogii yamiroore jon doole ɗen, ɗum ko Allah. Ɓe inni waɗi technologie on jooni, Allah jonni yimɓe ɓen doole ganndal, ɓe waawi yulude e hoodere leydi ndin, ɓe yaha ɓe yuloya ka hoodere lewru. Ɓe yula e ndee ɗo, ɓe yaha e ndee ɗo, ɓe yula e ley iwa e o sera ɗo, ɓe yaha e o sera ɗo, ɓe moƴƴini fuséeji, ɓe waɗi piiji fof, ɓe waawi jooni yulude ka seraaji kammu e ka leydi, sabu doole laamu ɗen e doole ganndal ngal. Wo illa bi sultanin, on ɗo ko ittintin ɗum ganndal ngal e doole kattanɗe iwruɗe ɗen ka Allah. Woɓɓe kadi firi ɗum, woɓɓe no woodi ke karamokooɓe firooɓe, ɓen ɗon ko firayɓe ka aayeeje ɗe tawata ɗen ɗen ko yowondirɗe ɗen e science, maa ɗum ko wi'ugol aayeeje yowondirɗe ɗen e mu'jizaaji, e fii ulumul kawni on, fii gannde aduna on, ko nandi e muuɗum. Ɓen ɗon kadi ko ngon senngo ɗon yaari innugol aduna Allah on holli wonde yimɓe ɓen no waawi yulirde ka tatteeji kammu e ka leydi, si tawii ganndal tawaama nder. Illa bi sultanin on ɗo ɓe firi ɗum al ilmu, ko ganndal. Bon, woɓɓe kadi no firi firooji goo, "Ya ma'sharal jinni wal ins, in istata'tum an tanfuzu min aqtari samawati wal ardi fanfuzu." Si tawii goɗɗo no mari ka suuɗo si'a, yolloo e nder ngayka, maroo ton, si tawii himo mari feere mum, yo waɗu. Ka aduna ɗo goɗɗo no mari ka suuɗo hara Allah yi'ataa. Ka laahara goɗɗo no mari ka suuɗo ka Allah yi'ataa. O maraa yolnde, o maraa ngayka, o maraa ka o maro. Woɓɓe kadi no firi ɗum almuhimmu, ko humpaɗen ɗo, wonaa fii firo aaya on sakko ɗaɓɓiten ko Tabari wowli maa ko Kassaaf maa ɗum o e o wowli. Naa ɗum woni ɗaɓɓitugol. Ko wonani en ɗo, ko anndugol wonde jinnaaji ɗin e yimɓe ɓen no kafa, hella ka teeɗoreede kadi si no waawi yulirde ka kammuuli e ka leydi, yo ɓe yul. Anndi jinnaaji ɗin e yimɓe ɓen no noddidaa ɗo kadi noddaandu wooturu hollugol hiɓe kafa. Ɗum ɗo fof ko ka sifaatu mustaraka wonno. Yaani la taqdirun, on waawata alan nufuuzi, e si'ugol maa ɗum yalta, illa bi quwwatin wa qahrin wa ghalaba, si wonaa e hoore doole, e hoore polgal, e hoore kattanɗe timmuɗe. Wa anna lakum zalika, ko honno heɓirton ɗum? Li annakum haysu ma tawajjahtum kuntum fi mulki wa sultani. Kala ka si'irɗon, kala ka yaltirɗon, kala ka moltorɗon, ko e nder laamu an wonɗon, ko e nder doole an wonɗon. Alaa ka yalton e nder doole Allah. Rabi'an, nayi on, al jinnu asnafun mutanawwi'a. Jinnaaji ɗin ko leƴƴi marɗi nooneeji buy, fasonji buy. Fa minhumul muslim, no e majji julɓe. Wa minhumul kafir, no e majji heeferɓe. Wa minhumus salih, no e majji moƴƴuɓe. Wa minhumut talih, no e majji bonɓe. Kama huwa fil insi, wano woniri non e yimɓe ɓen. Ko non kadi ɓe mari laawi ɗin fof, kadi ko yimɓe ɓen mari kon fof iɗi mari. Iɗi mari yahuudu, iɗi mari nasaara, iɗi mari buuziya, iɗi mari ilma, piiji ɗin fof iɗi mari kanji kadi. Laawi ɗin fof iɗi mari. Goɗɗi e majji tawi ko katolikiiji, goɗɗi e majji ko keeferi, goɗɗi e majji ko julɓe. Ɗum ɗon fof kañum kadi iɗi mari. Qala ta'ala ikhbaran anhum, Allah yewti en fii maɓɓe, o wi'i, "Wa anna minna salihun." Jinnaaji ɗin yewti, ɗi inni wonde menen dey no e amen moƴƴuɓe, wa minna duna zalika, no e amen kadi ɓe moƴƴa, no e amen wooruɓe moƴƴugol ngol few. Kunna tara'iqa qidada, men woni laawi sertuɗi, meɗen serti, meɗen mari laawi buy façonji façonji. Wa qala subhana, wa anna minna al-muslimun wa minna al-qasitun. Allah to ɗon daali nokku goo, wonde no menen dey awa annde menen, no e amen julɓe, no e amen kañum kadi heeferɓe yooruɓe ɓerɗe. No e amen julɓe moƴƴuɓe jebbilaniiɓe Allah, no e amen kadi yooruɓe ɓerɗe ooñiiɓe e laawol peewal ngal. Khamisan, jowi on, annahum yuhsaruna yawma alqiyama fa yuhasabuna ala amalihim. Jinnaaji ɗin kadi moftete ñande darngal, ɓe renndinee ka mofturu, ɓe hasbee e kuuɗe maɓɓe ɗen fop, fa yusabuna wa yuaqabun. Ɓe yoɓee njoddi moƴƴiri, ɓe lettee kadi lette wonande letteteeɓe ɓen. Wa anna mu'minil jinni fil janna, gomɗinɓe jinnaaji ɗin ko ka aljanna yahata, wa anna kuffaral jinni fin naar, yedduɗi ɗin ka jinna ko ka yiite yahata yawmal qiyama kal insi, wano yimɓe ɓen. Wa mimma yadullu ala anna mu'minil jinni fil janna, no jeyaa e ko hollata wonde gomɗinɗi jinnaaji ɗin ko ka aljanna yahata, ko Allah daali kon ikhbaran anil jinn, wa anna lamma sami'na al huda amanna bih, faman yu'min bi rabbihi fala yakhafu bakhsan wala rahaqa. Ɗi wi'i, awa annde menen dey no e amen, menen dey nde men nanno peewal ngal, men nani Alqur'aana on, men gomɗinii nde, men gomɗinii Nulaaɗo on, mo gomɗinii Joomi muuɗum, haray o hulataa uytaneede moƴƴere ko o waɗuno, o hulaa kadi ɓeydaneede bone. O hulaa ɗum ɗo fuu. O hulaa uytaneede bone, moƴƴere, o hulaa kadi ɓeydaneede bone. Fa huwa subhanahu la yanqusu min sawabi muhsinihim. Allah uytataa min sawabi muhsinihim, e baraaji moƴƴinɗo maɓɓe, wala yazidu fi sayyi'ati musi'ihim, o ɓeydataa e boneeji bonnuɗo e maɓɓe. Wa qala ta'ala, wa liman khafa maqama rabbihi jannatan, fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadhiban. O wi'i ka Suratul Rahman, wono woodani on hulɗo darnde yeeso Joomi makko nden. O huli daaƴeede yeeso Allah. O huli maqaamu Allah on. Haray no woodani on ɗon aljannaaji ɗiɗi. O watti ɗon kisan, awa ko hen ɗum e neemaaji Joomi mooɗon fennoton, holi ɗin neemaaji ɗum ɗon no ŋalɗini. Jooni non hollugol wonde ɓe sifike fii aljannaaji ɗin, ɓe wattii ɗon yimɓe ɓen e jinna, holli kamɓe kadi ko ɓe naatay ɓe yiite si ɓe gomɗinaali, ɓe naata aljanna si ɓe gomɗini, wa yimɓe ɓen. Sinaa ɗum non o senndayno yewtere nden. Wa mimma yadullu ala anna kuffara al jinni fi nnar, no jeyaa e ko hollata wonde keeferi jinna ɗin ko ka yiite yaata, ko Allah daali kon, wa tammat kalimatu rabbika la amla anna jahannama min al jinnati wan nas. Timmi konngol Joomi maaɗa wonde wallahi mami hebbin jahannama on sanne, mami hebbin jahannama on jinnaaji ɗin e yimɓe ɓen fuu. La amla anna jahannama min al jinnati wan nasi ajma'in. Ɓe denndaangal maɓɓe ko ɓee ɗoo hebbiniroyte yiite nge. Wa qala subhana, walakin haqqal qawlu minni la amla anna jahannama min al jinnati wan nasi ajma'in. Allah daali, konngol lette ɗen jojjii immorde ka an. Wallahi mami hebbin jahannama on sanne ka jinnaaji e ka yimɓe, ɓe fow maɓɓe ko ɓe hebbiniroyteeɓe jahannama, wonande yedduɓe ɓen. Yo Allah dandu. Sikki on darto ɗon ko ɗon dari, eɗen waawi daraade ɗon ka. No hawri daroɗen ɗo ka en meeɗen. Awa. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. Hamis no ɗo, mo hatojini e janngugol gokkun fii rewtotooɓe ɓen. Ɗo anndi naa ko o rewtoytoo, kono woɓɓe rewtoto. E o wi'i ka hamis arano ɗo, ko wiyetee ma'asar, kullu jama'atin amruhum wahid, ko kala jama ɓe tata ko huunde wootere woni muraadu maɓɓe. Wa jam'u ma'asir rusulun minkum ay min ahadikum. Nulaaɓe jeyaaɓe e goɗɗo e mon, wa humul ins, ɗum ko yimɓe ɓen. Fa rusulu minal ins wal munziruna minal jinn. Yimɓe ɓen no mari nulaaɓe, jertinooɓe ɓen non, ɓen ɗon ko ɗum jinnaaji ɗin mari. Yani, sari'a on no holli en wonde jinnaaji ɗin ko jertinooɓe mari, wonaa nulaaɓe. Nulaaɓe ɓen ko ka yimɓe ɓen tawa. Ko ɗum waɗi, si ɗi gomɗini nulaaɗo meɗen, ɗi gomɗini nulaaɗo meɗen. Sabu na si ɗi fawanoo gomɗingol nulaaɗo majji hara ko feereejo, ko on ɗon ɗi gomɗinayno. Kono ɗi gomɗini nulaaɗo men on, Allah wahayini ka Alqur'aana anndini mo wonde jinnaaji ɗin no jentii mo. O jippini Qur'aana on, o holli ɗum. E kanji, ko Allah daali kon nokku goo, "Wallaw ila qawmihim munzirin." Yani, falamma ansatu, falamma qudiya, wallaw ila qawmihim munzirin. Nde lannanoo wahayu on feƴƴi, ko wattee kon fof waɗa, ɗi hucciti kisan, ɗi dogi, ɗi yahi jertinoygol yimɓe majji. O wi'i ɗo, "Yaqussuuna ay yukhbiruunakum bima uhiya ilayhi." Hiɗi yeetoo on, maa hiɓe qissanoo on kamɓe nulaaɓe ɓen, hiɓe qissanoo on ko wahayinaa kon e maɓɓe e aayeeji an ɗen. O wi'i, "Raqmu 2, takarrarat hadhihi al-aya fi surati Rahman fi 31 mawdi'an taqriran li ni'amillahi wa tazkiran biha." O wi'i ɗo, wo o aaya ɗo no fillita laabi 31 e nokkeeli ɗin fii tabintingol neema Allah on e anndintingol fii on neema. Ari e hadiise Jaabir, o wi'i, "Kharaja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala ashabihi fa qara alayhim suratar Rahman." Nulaaɗo Allah yaltuno ka sahaaba e makko, fa qara alayhim suratar Rahman, o janngi e maɓɓe suratur Rahman, min awwaliha ila akhiriha, ka fuɗɗoode haa ka lannoode, fa sakatu, ɓe fof ɓe fanki. Fa qala, Nulaaɗo maaki, "Laqad qara'tuha alal jinni laylatal jinni." Mi janngingol cortewol e jinnaaji ɗin jemma ɗi ɗi heɗiimi ɗon, jemma mo ɗi heɗiimi on. Fa kanu ahsana mardudan minkum. Tawi kanji hiɗi mari jaabagol ɓurngol moƴƴude diini jaabawol mon ngol. Kuntu kullama ataytu ala qawlihi, fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban. Hari tuma kala mi ari e ko Allah daali kon, fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazzibani, qaalu, ɗi wi'ay, la bi shay'in min ni'amika rabbana nukazzibu falakal hamdu. Ɗin na hay gooto e neemaaji maa ɗin men yeddata, men fennata an Allah, no woodan ma yettoore e ɗi fuu, men yettay ɗi fuu. Wo jinnaaji ɗin jaabii ɗum, tawi hiɗi mari jawaabu ɓurɗo moƴƴude e jawaabuuji mon on. Onon on fanki, kanji hari ɗi jaabaade ko ɗi lanndaa kon. Kono non o hadiise, imo hatojini e wiɗɗiteede tan. O wi'i, akhrajahu Tirmidhi. Yaltini mo Imaamu Tirmidhi e raqmu 3291. Raqmu hadiise on no ka Tirmidhi, ɗo ni mol ɗo. Wa qaala, o wi'i kanko Imaamu Tirmidhi, hadiisun gharib. Ko hadiise tuŋarankeejo, bi maana hawniiɗo, arduɗo e laawol gootol. No waawa sella, ma ronka sellude. Kono mo yiltitike jooni ka Tirmidhi, no ka sahara Cheikh Albani rahimahullah, himo ñaawi mo. Mo ñaawi hadiise on, si ko ka sellude o jeyaa, ɓay haray rijaalu sanadi on fof o ƴeewi, o ɗaɓɓiti. Rijaalu sanadi on ɗon to fof o ƴeewi, o ɗaɓɓiti. Almuhimmu, ɗum ɗo wowliraama ni, no selli ma sella, ko tefetee ɗum haa annde no tabiti ma tabita. Naam. Tanfuzu on ko bi maana takhruju, aqtari samawati ay jawanibiha wa atrafiha, wal ma'na in istata'tum an takhruju min aqtari samawati wal ardi fatujizu rabbakum hatta la yaqdira alaykum fakhruju. Maana mum ko wi'ugol si ɗon waawi yaltirde, suuɗora ka kammuuli maa ka leydi, ronki non joomi mon hara o waawataa nanngude on letta on, hara naa ka makko hootirton wakkile. Tara'iqa gidaran o inni asnafan mukhtalifa, ko façonji luutondirɗi, wa siya'an mutafarriqa, e feddeeji seeduɗi. Wa ara'an muta'addida, e pehe woopondirɗe. Wa tara'iqu jam'u tariqa, tara'iqu on ko jam'u tariqa, ko tariqa on waɗa jam'u tara'iqu on, laawi. Wal qida al qit'atu min as-shay, qidadan on ko seedu ɗum, kunte kunte, hara ko taƴotinde e piiji ɗi. Almuhimmu ko firo ngon o ɓeyditi ley ga fi mufradaatji ɗin, firo ƴi'e ɗen. O wi ɗo alqasitu huwa zalimul jairu nakibu anil haqqi. Ko wiyete to, qasitu ko tooñuɗo, ooñiiɗo, seɗi goonga few. Bi khilafil muqsit, fa huwa al adilu, on ɗon ko nunɗuɗo, al mustaqimu alal haqqi, tabituɗo e goonga. Baksan on an nuqsanan, uytano min amali wa sawabihi. Rahaqan on ay zulman, tooñ. Maqama rabbi ay maqamuhu bayna yaday rabbi lil hisabi. Ko daragol yeeso Allah fi hasbede. Aw qiyamu rabbihi alayhi, ma ɗum ƴellitagol jooma e makko kanko neɗɗanke. Aleykum salam. Naam. Naam. Bismillah. Aw, haray ko wano ɓe moccoɓe wi'irta ni, si ɓe mocci goɗɗo ma ɓe ñawndude mo, ɓe wi'a wondema ko jinna ɓe ndi woni e wolde ka ɗenngal makko. Ɗenngal oya. Haray on no woni wi'aake non. No waawi wonde. No waawi wonde, kono mi anndaa alhaali on ɓay mi moccata. Ah, mi moccata ko. Golle jinna on mbaɗtaako. Na? Ɓee ɗoo ko lanndi ko fii itto, yeeyuɗo leydi maa yeeyi suudu. Si tawi o wattay jawdi ndin ka morolon, ka manankun on paakoti ton, o acca hitaande nden timma, o itta. Ka o ittay ɗum ɗon ɗon e ɗon. Haray ñaawoore yeeyuɗo leydi maa yeeyi suudu, haray ko ka o tami mbuuɗi ɗin ɗon o ittata jakka majji. Ɗin ɗon wattataake ka manankun mareteeɗo haa hitaande timma, alaa. Ɗin ɗon ko ka yeeyaa ɗon, ko ɗon ittantee jakka. Ko wa non kadi mo hawrondiri e rikaz, ɗum kadi ko ka hoccaa ɗon ittantee jakka. Mo hawrondiri kadi e daymorre, goɗɗo no asa ni o hawrondiri e daymure, o asi o hocci, ɗon kadi ko ka o yeeyi nde ɗon o ittata jakka on, ɗum fof habbata ko hitaande. Mo asi ka leydi hawrondiri e daymu ma kaŋŋe ma ɗum e ɗum ka o heɓi ɗon molon on, sino yoni ko ittane ko ɗon ittante, mara habbata ko hitaande. Amma si o tin njuloray woni, wano daymu hara a sooday woni yeeyita ko golle ma ɗen wona irtugol heɓa. Ɗum ɗon hiɗa waawi waɗde ɗum ɗon manankun wona ko hitaande nden ittirta, hitaande, parce que a sooday woni yeeyita, wonti urudu tijara, wonti konti marchandise. Amma sa heɓu nde wootere, haray ɗum ko bee itta ɗon kisan. Leydi ndin kadi e suudu ka yewɗa ko ɗon ittata, margol hitaande alaa. Non, si mo felliti o hettay, himo waawi hawtude fof o itta. Kono si tawi himo waɗi e ɗiɗi, ko o hendi kon, o anndi o hendike, kono himo waɗi e ɗiɗi ko o hendaaki kon, si o hettay, hinaa nunɗuɗo hendi, ma wonaa mar, haray ɗum himo waawi accude haa o hetta, o yoɓa, o itta non jakka on. O yoɓa ko o hendi kon, ko lutti kon o wallina ka mari ɗon, haa tuma o hettoyi, o itta jakka mum. Si tawi noon mo felliti o hettay, mo waawi ittude ila fewndo ɗo. No waawi wa ñamaande. Ñamaande nde fellituɗa a hettay, ɗa waawi ittande nde na hus. Jogiiɗo on no nunɗi. Himo mari kadi. Ka rewe o hetta, haray ɗa anndi nden ɗon ko ñamaande nde faa tuma faa ɗa hetta. Amma si jogiiɗo on ko baa yettete, haray ɗon kadi a wattana yiili fii ittugol ngol, a anndaa si tawi e hettoyto e si hettataako. Sa hettoyi hitaande hettuɗa o itta fii hitaande wootere. Naam. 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 Hara noon ɗum ko si goɗɗo e ɓiɗɗo mon hannde jooni. Inna ɓiɗɗo makko on si ñaami ka makko ɗum haray ko yiite jahannama ñaami. Ɗum si yahoyi haa tawi ɓe ñaama haray si no woodi ko fayi mo, ngol konngol ɗiɗaɓum ɗum, Accen haa aran ɗum wayndireta. Si tawi goɗɗo tikkani ɓiɗɗo mum, haa o kambani mo, o inni, "Sa ñaami ndi ñiiri ɗo, haray ko yiite jahannama ñaama." Yo ɓiɗɗo on yaw ñaama. O annda si ko ñiiri o ñaami, e si ko yiite jahannama. Parce que ko hakke makko. Baaba on, ko hakke makko dépensugol ɓiɗɗo. Ka, jooni noon mo ñaami hakke mum, haray ko jahannama o ñaami. Ɓiɗɗo on yo ñaam, o annda si ko jahannama o ñaami, e si ko ñiiri. Parce que baaba on, ko hakke makko dépensugol ɓiɗɗo on. On ɓiɗɗo ko hakke mum ñaami. Amma ko baaba wowlata ɗum ko kambugol tun e wowlugol haala ka tawata haana wowleede. Woɓɓe si tikki ko ari ka hunduko o wowlay. Ma kamba, ma hulɓina. Ɗum nafata fu si affaire needi. Ko yondiri kon e needi, ɗum nafata. Rew e yurmeende nden, ko ɗum ɗon nafata hella ka needi. E jaabondiral ngal, ko ɗum ɗon kadi nafata ka needi. Ɗe balɗe miɗo jannga journal, e iwoowo Raabita. Ɓe addanammi ɗo journée iwayɗe Raabita. Ɓe fuɗɗino lan jonnude ɗe ila wano 88, haa hannde ɓe jokkindiri e jonnude. Bon, e nder on journée miɗo hawri e muɗum ɗon goɗɗo waɗi iktisaafu ka sakkitorum ɗo. O wi'i wo o wasiike jannooɓe ɓen, wota ɓe piyu fayɓe ɓen few ka jannde. Wo o ndaari o tawi e nder ko hay expérience kon, o ndaari o tawi mantugol paykun kun no wakkila kun ɓuri wulnangol kun tappa kun piya. Ɗum no winnda e adresse njano ka journal ɗon. O waɗi kadi dalilaaji makko ɗin, tawi ɗi fof ɗi ɓadondiri e goonga. Yani seede mum Nulaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam piggal needi haa hannde o feƴƴaali lewru 10. Piggal needi o feƴƴaali lewru 10 few. Ko si ko piggal hidde ɗum ɗon haray no dotta ko hasaabakaari watte. Si ko 40 no toɗɗa ko 40. Si ko 80 no toɗɗa ko 80. Si ko 100 no toɗɗa ko 100. Amma needi ndin toɗɗaaka, kono haa hannde Nulaaɗo feƴƴinaali 10. Hollugol wonde wonaa ɗum ɗon wonta needi ndin. Needi ndin ko so'ingol mo yurmeende. Baaba ñaama ko an jeyi, ko ñaametee maani, ko min yangi, ko Allah fawimmi yo mi ittane. O ɓadoto ma jooni yewton no gasa, sabu konngol moƴƴol ɗon, ko wiɗa yo waɗ, o waɗ. Sina hara ko malkisaaɗo ka needi. Si baaba yurmini, ɓanniti, teddini, manti, multi, ɓiɗɗo on hersay. Sina hara ko mo tawata Allah waɗaali peewal e makko few. Ko ɗum waɗi on karamokoojo ɗon o wi'i wonde o yimɓe ɓen jooño e mantugol e multugol, ɗum no walla ka needi fii tentini ɗon ka janngugol. Ko ɗum waɗi si jogiiɓe ɓen programmeuji jannde nokkeeli go'o e nder aduna on no gañaade ko yaawi ɓuri en. Ay, ay, jooni paykun no jannga ko janngeten ɗo duuɓi 6, paykun no jannga ɗum e leyɗe goo duuɓi 3 pet. Parce que haala no jokkondiri e weltingol mo, e wakkilgol mo, e mantugol mo ko windi o, inna, "Ee, ɗum no windi ne." Kono ken, ko ni windirta, nani? I o wakkiloto jooni o heɓa no o windira ken. Kono ko o windi o doniri, ay ko waɗi? Marsata. Yani piiji ɗin ko ɓe oti ndaara ko gasata kon waɗi. Naam. Zakka noon. Tawi won woɓɓe lanndi ɗo, tawi goɗɗo no ñawliijo jooni, hara ɓe jika wiɗta zakka o. Ngam noon jooni ɓe anndi, dañnaaki ɓe hettay, ɓe waawi wiide jooni yo ɓe ɗon zakka o, nde faltulani ɗum ɓe jonnama. Gasirtaano. Goɗɗo no ñawli ma 50 000. Mi wiyata 50 millions. Ɓay kala ɓe ñawlirta ɗum fof. Si goɗɗo no ñawli ma ɗo 50 000, a itti jakka haa a gayni. Hiɗa waɗi e ɗiɗi si o yoɓete ɗi, e si o yoɓataama. Inna noon jooni mi konti ɗin ɗon ka jakka. Ɗi wonti maslaha ma, parce que ko tijjinoɗa luttay, okkitirɗa. A faami? Sariya jaɓirtaano. Sariya ko bonani fof ko innu no joƴi. Ko on sariya ɓuri bonande. Jooni mi itti ɗo ɗen 50 000. O no ñawli mi 50 000, mi itti ɗo jakka 100 000. Min na jooni, ɓay an a yoɓaali lan, jooni mi watti ɗin ɗon ka jakka. Mi rewni ɗon. Gasirtaano, ko maslaha ma ɗi yaari mo. Ko parce que an iɗa waɗi e ɗiɗi, si ɗi hettoto e ɗi hettotaako, jooni wattuɗa ari ka jaka. Ɗum gasata. Ko gasata, ko si tawi woni o no ñawli ma ko miskiino. Hiɗa anndi noon Allah subhanahu wa ta'ala no watti reweteeɓe ñamaale ɓen ka jonneteeɓe jakka. Wal ghaarimin. Ko wiyetee ghaarimu ko ñawliiɗo alaa ko yoɓira. Hara kadi ko hasii kon hara joom mum fuɗɗii ƴantude, maa daato on yoni, wiyetee ghaarimu. Jooni noon on ko jeyaaɗo e jonneteeɓe jakka. Jooni noon si sifa on no ñawli ma, hiɗa waawi ƴettude jakka maa ko ittuɗaa kon naɓaa jonnaa mo. Si mo ñawli ma 50 000, hiɗa waawi ɓay hiɗa anndi pellet ko duwaaɗo jonneede jakka. Sinaa hara ko faalaaɗo tun luttinde. No waawa kadi goɗɗo hara no ñawli hara e mo alɗi. Hara o faalaaka tun yoɓude, hara e mo alɗi. Kono oo ɗoo, so a anndii ko miskiino duwaaɗo jonneede, himo ñawli ma, a ittii ɗoo ɗen 100 000 jakka. Himo ñawli ma 50 000, hiɗa waawi ƴettude 100 000 naɓaa jonnaa. Inna ɗii ɗoo ko jakka, ko geɓal ma'a, hinaa min okku ma dey, mi hewtine. Parce que jakka ko hewtingol jonneteeɗo on. En faami? Ko Allah taƴani mo geɓal ngal. An on ko bee hewtinaa ngal. So a ñaamii ko geɓal goɗɗo ñaamuɗaa. Kala mo ittaali jakka yo anndu ko geɓal goɗɗo ñaami. Jooni noon Allah wi'i yo mi hewtine ɗum ɗoo teddungal ma. Jonnaa mo ɗi haa gayna. Immoɗaa, yaha haaɗaa, artaa, inna moodibbo yoɓan, parce que hiɗa anndi mo mari. Yoɓan. Parce que a anndi mo mari jooni ka. Jooni so salike ma yoɓude ɗon, ɗo ay mo nanngude naɓa ka police o koyamo, parce que mo mari o sali yoɓude. O wata ma wiide o mara hannde kadi. Kono innugol tun reweɗaa, ɗum wata mardude. Ɗon ɗo mari lanndal ɗo. Naam. Jooni si goɗɗo nawni naɓaama ka laptaan ɗo waalike toon hitaande ma lebbi, hay faale. Docteur wi yo natte ka suudu ko ƴami o jonna mo. O hewti ɗo tun goɗɗo wi min miɗo anndi ka ñawndotoɗaa boke ma ɗo e ɗo. O yahi toon o ɗaɓɓi lekki, Allah waɗi o ndikki o arti toon ɗum fawi mo. E no waɗa. Sifa ɗum no waɗa hollugol mu'jizaaji Allah ɗin no yaaji. Goɗɗo no immoo ɗo yaha haa Allemagne, yaha haa France, yaha haa Britain, yaha partout e aduna on. O yanngo o ɗaɓɓa lekki haa o ronka, Allah ronka hollude ɓen ton lekki kin few. Maa ɗum o holla ɓe wonde ndee nawnaare ɗo ko warayno. Hara ko ɗum woni ka binndi. E kattanɗe neɗɗo on ko ɗum, kono mu'jiza Allah on ɓuri ɗum. Yani kattanɗe neɗɗo on ko haa ɗo jooni. Kono mu'jiza Allah on ɓuri ɗum. O ara ɗo, goɗɗo ƴetta ɗo ɗen ceɓe maa ɗaɗi, jonna mo nden nawnaare sella few. O yiltitoyo ka o yahunoo ton ɓeynande seeɗu. Ko hollugol wonde banu Adama kattanɗe makko ɗen ko haa e laawol ari. Ko lutti kon ko Allah feƴƴinta. No waɗa. On ɗon non no waawa hara ka o yahi ɗon, hinaa ka o duwanoo yaade fii lekki. Hara ko ka yimɓe sirkooɓe o yahi. Maa fiɓooɓe tutta. Maa ñawndirooɓe coora. Maa ñawndirooɓe piiji sirku. Ɗum ɗon haray o sirkanii Allah. Ɗon haray ko bee o tuuba, o ruttoo ka Allah, wata o maydoy on sirku. O annda kadi dewal makko ngal boni, ko bee o heyɗintina, o heɓa dewal goo hesal. En faami? Ɗum ɗon haray ko ɗum waɗɗii mo. Amma si tawii naa ka sifa ɓen o yehi, ko ka goɗɗo no ton ɗo tun siroowo ceɓe maa adda ɗaɗi. A yi'ataa mo mocca, a yi'ataa mo waɗa huunde, o ƴetta on ɗaɗi ɗin, o jonne, yaha heefa, tappa, ñaama. Anndi ɗum ɗon ko tabi'i nan, ko tagi, ko woni e tagudi neɗɗanke on oti wutu. Maa tawa oti ene tigi tigi on kanko, himo woowi ñawndude sifa nden ɗon nawnaare, hara ko ñawndiigu dagiingu o woowi ñawndirde nde, kono docteur ɓen yi'aali nden ɗon nawnaare, ɓe anndanaali nde lekki. Ɗum kadi no woodi lekkeele ɗe tawata ko ɓaleejo waawi ɗe anndude, hara portoojo on kañum anndaali. Bon, e saa'i goo Cheikh Abdallah Al Qahtani himo janna e juulirde. Goɗɗo ari ka makko ɗon, tawi himo nawni, himo fooƴi, tilfiki haa o ari, o diwni haa o hewti, o salmini mo. O inni o, "Cheikh, du'ano lam, mi sella, miɗo nawni." O inni ko eno muusay ma. O Allah na anndi mi immike ɗo mi yahi haa leydi kaariri. Alaa ka mi yahaali. Ka mi yahi wo ɓe innanmi ko cancer. Jooni noon mo cancer sellata. Mi yondinike jooni. Sayko on inni wota taƴo e moƴƴere Allah nde. Wo yahu ɗaɓɓa habba sawda e njuuri e zamzam. Ñaama yara toroɗa Allah e hoore ɓernde laaɓunde, yottora golle ma moƴƴe ɗen yo Allah sellin. O yahi o waɗi ɗum. O selli ken ñande goo o ari ka sayko on jannata ɗon. O ari, o tammi junngo sayko on, o yeƴi ngo haa o yadimi. O inni, "A annditi lan?" O inni, "Oye, wo a ko min woni jon cancer o. Ko mi sellino ken ino lan." Yani ko mujiza, yani Allah subhanahu wa ta'ala no holla tun neɗɗanke toujours kattanɗe makko ɗen ko limita. Yani ballal Allah ngal no ɓuri ɗum fof. O waɗɗo ɗum si tawi hina e shirku o yehi, hara e huunde waɗɗaaki mo, koko Allah sellini mo lanni. Amma si ko ka shirku o yehi, yo anndu o shirki, o bonni golle makko ɗen, o fewti e mo fewtataake, o ɗaɓɓiri mo gaynata. Yo tuubu o rutto ka Allah subhanahu wa ta'ala, mbela jo Allah okkoray mo battane moƴƴe. Haray. Sabu ko woɓɓe lanndi ɗo wo goɗɗo no yaltani jemma, ma ɗum ñalawma yiya piiji hawni sika wano jinna ma sika wano ɗi piiji, o sikka ko sifa ɗin piiji. Woɓɓe no wiyay si tawi a wolwino ko ma ko a fanki a wolnaali hay gooto, watta ma e fus. Ko sa wowli addante problème. Ɗin ma faɗɗeede ma feetere ma sifa ɗin piiji. Ko honɗum haray wasiɗo jamaanu ɗum? Wano wowlede. Oɗo ko wowli wo ko woɓɓe sifanike mo, wono woodi woɓɓe yaltayɓe wano jemma ni, yi'a piiji hulɓiniiɗi, wano ko waywa jinna e ko nanndi e muuɗum. Si o woti fankiri non, lorrataamo. Kono si o wowli, tampinay mo. Si tawi ɗum ari e goɗɗo, o anndi ko tampinta mo, kon yo selu ko tampinta, kon hara o wolnaali goɗɗo. Hay Nulaaɗo no wasiyi wonde si goɗɗo hoyɗi koyɗol hulɓingol mo, ngol tata ko koyɗol hulɓiningol, so immike yo tuttu ka sengo nano makko laabi tati, o moolo Allah e seytaane. Hi? O yilto, o fanka, hara o wolnaali hay gooto. Ɗum no ari ko sellu. Hi? No ari konnguɗi sellu. Yani, hina ko woni wo goɗɗo wowlata. Ko waɗi wowlugol go'o no adda yela. Yela on tabita wonta hawrondira e hoddiroore Allah lorla. Hi? Ko ɗum waɗi Nulaaɗo ari mo yiɗi alfaari moƴƴiri, o yiɗa alfagol ko boni. Naam. Ɓeɗo lanndinee ɗi. Naam. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. Mi wowlaare ɗo fii daaloyanke hannde. Eywa, mi yejjiti, mi wowlu. Ko wiyetee jimpamme, ko kala ko wiyetee jamaadu. Jamaadu ko ila e hayre, heɓi e leggal yorngal, heɓi e ko memetee tawa mawnataa, mara hakkil, wowlataa, wuura. Ko ɗum wiyetee jimpamme. Ko ɗum wiyetee jamaadu ka haala Arabu. Wano ngol karambol ngol jogiɗon ɗon, ko neeɓuɗon wallinde ngol ɗo, on tawataa ngol ɓeydu. Ndiyam wurnataa ngol haa ngol ɓeydo. Si ko leggal aawuɗon ɗo, si ndiyam ari e maggal, on aroya ñande goo, si tawi ko gokkunnin kun wonnoo tawa ngal woni dow ga. Ɗum ɗon ko nabaatu wiyetee, fuɗi. Mara hakkille kono ko fuɗi ɓay no mawna. Hi? Wano njahoori ko hayawaanu wiyetee. Nagge, baali, beewa, sifa ɗin ɗon fof kadi koko mawnata. Hi? E hoore ko mawnata ko ñaamay yaray. Puɗi ɗin kadi no mari ñaametee muɗum on. E waɗɓe spécialiste e agronome no anndi façon puɗi e ko nanndi e muɗum. Bon, amma jamaadu ko hayre nde tawata si a accii ɗon a yahii duuɓi 100 a alaa e tawa nde ɓeydaaki, nde ɗuytaaki, maa si tawii sattay haa hara nde hoɓi seeɗa seeɗa, kono nde ɓeydataako hella mawnugol, a mara hakkil, mara ngurndan, ko ɗum wiyetee jamaadu. Naam. Daaloyanke, menen ko men wowlata daaloyanke hella ka amen, ko mahayɓe paya ɓen. Mi sikki en wowlii ɗo ɗen innde salsal, fii loopal senƴoowal e loopal ɓalewal wayliingal ko Allah sifii kon fii ka banu Aadama iwi ɗon ka loope. E nder ɗum mi inni wano daaloyankeeɓe mahayɓe paya ɓen, so a yahii a tawii ɓe, ɓe ƴettii loope tappaaɗe haa narri, Ɓe ƴetti ɗe ɓe defi, ɗen ɗon loope si defaama no wonta loonde, iɓe waawa wattude ɗum fayande, iɓe waɗa heeɗo, sa tappi tun senƴay, ko ɗum wiyetee salsal. Men finu men tawi no wowliree non. Ko haala, haala ko finɗa tawɗa no wowle, o wowlirka non. Naam. Naam. Eyi, ɗo ma lanndo men o, chauffeur jo camion. Aray mo mari apprenti ji joɗɗi mo ɓaawo, o jooɗaaki moƴƴa. Otowal ngo ƴuura ɓaawo maɓɓe. Ara tappa otowal makko ngal. On apprenti jo ɗon o yana o maaya. Jooni haray ko honɗum fawi hakkunde maɓɓe kamɓe chauffeur ɓe ɗon non ɗiɗo? Naam. O chauffeur jo, ka o ƴawi ɗon, o ronki kippude no o jooɗora moƴƴa, haa goɗɗum ari, honki mo ɗon ɗen, o yani, o maayi, ko on chauffeur jo ka o, otowal ka o woni ɗon, ko on ɗon ɗen ittata ndiya makko. Parce que ko kanko jogii walanka oya maayi ɗo. A faami? No kasaara si mo nder ton, himo jooɗii nder ton, o daɗa. Ɓay non ko an jogii ka o jooɗotonoo ɗon, ko an responsabilité on ƴettata. Sa ƴettii ɗo jooni puccu, a yahii ɗa a duɗɗii goɗɗo, o tappike, ko an fawi. Fii kala ko jogiɗaa kon alaa hakke. Sa ƴettii oto ɗo jooni a tappii ɗa goɗɗo, ko an fawi. Fii kala ko jogiɗaa kon mara. Ko en waɗi fawma koko jogi, ko an jogii. Ɓay non ko an jogii, ko an lannditorte. Chauffeur jo ka oto o, ko oto mo o woni e muuɗum on, o ronki jooɗaade, o jogitoo moƴƴa maa ɗum o kippa fii makko, o anndina mo ko anndintee kon nder ton. Kala no o warri ɓay woni accident, diya si ittete ko kanko ittata, hoorugol kadi si hoorte bee o hoora. Naam. Naktafi bi hada. Ɓe makki en daro ɗo hannde. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Jazakumullahu khairan ya Cheikh. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal.